ورتل القرآن ترتيلا. Te njanngaa Qur'aana e deggondiral, seesa tawa ina laaɓti. بسم الله الرحمن الرحيم. Simoore Alqaari'a, duɗɗoore, e innde Allah jurumdeero jurmotooɗo. القارعة. Duɗɗoore nde. ما القارعة. Hol ko woni duɗɗoore nde? وما أدراك ما القارعة. Te hol fof ko anndintu ma duɗɗoore nde? يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. Ñande yimɓe mbayata no beɗi Allah cariiɗi. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. E tule kaaƴe ɗe laatoo no biral ɓursangal. فأما من ثقلت موازينه. Kala noon mo ɓetirgal mum ñisi. فهو في عيشة راضية. On dey wonata ko he nguurndam mbelɗam. وأما من خفت موازينه. Kono on mo ɓetirgal mum hoyfi. فأمه هاوية. Ko dosowol wonata yummum, haawiya woni jaanje mum. وما أدراك ما هيه. Te hol fof ko anndintu ma ko ngol woni? نار حامية. Ɗum ko jeyngol gulngol.